ورحمة الله وبركاته bandiraɓe sehilaɓe jangi yankoɓe ena wayno en garti e windande men hande ne wayno Allah wallino en kollirino ko wiyete ba en kollirino siñiji en kollirino mimarak onanji ɗum ɗo holliranoma mimarak nani en kollirino alif en kollirino laam ha saqiru en kollirino alif en kollirino laam ara en kollirino ha tongu mim en kollirino alif jowiɗo kadi en kollirino ko wiyete nunarakko en kollirino alif en kollirino laam ara en kollirino ha tongu en kollirino jubriya en kollirino mimarak ɗum ɗo so ɗiggi ɗo yenne tampintama alif laam ay ha cewɗo oɗo ha cewɗo woni oɗo ha tongu mi winama so adima ko ha tongu hakkunde bindol wona ha cewɗo ay mim nani ay mim o so ɗiggi ganda oɗo ɗiggi alif laam so ɗiggi andu alif laam ɗiggi nani ha cewɗo noon ko ha tongu tan woni ɗon naway tanno sa waɗini alif o a waɗini laam o a waɗini ay ɓe ko ni mbaɗata ha tongu o wona dow tan ga ɓe mbaɗani ay ɓe mbaɗani wona ay ni o laamo rewa less gano ko laamo fawi koye dow haahe no wayno joni sa waɗini ha tongu o a waɗini mimo a waɗini deelo ay allifo wona ɗo ay laamo naatira ɗo ay wonti ha cewɗo nayde ɓe ko ni mbaɗirta ɗum ha tongu o wona dow laamo iwra less ɓe noon ko ha tongu o laamo iwramo dow on ji wadde en paami ɗo henne alif laam ha cewɗo mim ay deel wadde a andi hande ko ndeɗo harfeere woni ɓeydinde ko janganɗen ko wona deel ari laam janganoma ha saqiru janganoma ɗo ɗum woni laam ha saqiru wadde o arti ɗo henne ay ara o moni o artiɗo ay oɗo wiyete ko ba jorɗo ay ba jorɗo oɗo o moni kanko woni ɗo ko gotum ɗo so adima jubru ba o wattindima ko ba jorɗo so woni kanko ɗon goto ba jorɗo alif nani o monɗo laam nani o monɗo joni noon har feere nde ari kadi ɓeydi hen ngol lawol ay ayna dariɗo oɗo ɓeydi ko yahanno ko ndeka a faami oɗo alif jowiɗo o monɗo a faami oɗo laam o monɗo a faami oɗo mim a faami o monɗo jubriya oɗo jubriya o moni a faami o monɗo ay nunarak
nani o moni wadde nde ɗo harfeere wootere e nde ɗo ɓeydanima e karfeje ma 10 gonnoɗo gaɗe mi wiyama noon karfe 10 ɗe ko ɗeɗo goni toon holɗen ko wiyete bajorɗo ay sinara mimara alif ay lamara may lamtana gotum ha saqiru ara ha tongu piccuɗo nunarak yanara onayi 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ɗeɗo 10 aɗen ɗo mofti mimami hande noon a ɓeydi hen del nani ay oɗo woni ayna baaliɗo mo nangonɗa o hakkude o wi ayna dariɗo ɗo ko ayna baaliɗo ayna dariɗo nden noon ɗo woni bismillahir rahmanir rahim ɗo woni alhamdulillahi rabbil alamina wadde andi no windorto wona joni gadden hella men jangde hankadi noon gadden hella men jangde hankadi noon bismillah ba siñiƴe mimarak nani alif lam ha saqiru alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak alif lam ara ha tongu jobriya mimarak ɗum ɗo jangano hande noon eɗen janga hande alif lam ay ha cewɗo mim del anji lam ha saqiru ara bajorɗo alif lam ayna dariɗo alif jowiɗo lam mim jubriya nunarak alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarak alif lam ara ha tongu ay joburiya mimarak alluwal manani ala ko woni ɗo ka a jangani ɗo woni bismillahir rahmanir rahim ɗo woni alhamdulillahi rabbil alamin ɗo woni arrahmanir rahim ko ni windirte ɗo noon sa wawa ɗo henne so masama a jangata ɗum wadde hoto heño hoto heppu jangir haqqille e jam ba siñiƴe mimara alif ay lam addi wiya lam ha saqiru nani
allif nani lam nani ara hatungu mim allif jowiɗo nunarak allif lam ara hatungu juburiya mimarak allif lam ha cewɗo mim del lam lam ha saqiru ara bajorɗo allif lam ayna dariɗo allif jowiɗo lam mim juburiya nunarak allif lam ara ay ha tungu mim allif jowiɗo nunarak allif lam ara ha tungu juburiya mimarak ala ko woni nde windande ka jangani ɗo tan woni ko ɓeyditi hande e windande ma ndeɗo oɗo del e oɗo ayna dariɗo gasi ko heddi ko fof janganoma oɗo ba a jangimo wadde o arti ɗo oɗo siñiije so ɗiggi kala siñiije a wawi mimarak oɗo so ɗiggi andu a andi oɗo mimarak a andi oɗo mimarak oɗo allif so ɗiggi allif nani allif jowiɗo allif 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 jowiɗo allif allif jowiɗo allif oɗo lam goto sa wawimo a wawi oɗo lam a wawi oɗo lam a wawi oɗo lam andu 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 a wawi oɗo lam a faami ha saqiru oɗo so ɗiggi andu a wawi oɗo lam arti ara o so ɗiggi andu a wawi oɗo ara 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 oɗo ha tongu so ɗiggi andu a wawi ha tongu oɗo kanko wonti ɗo o wiya ha cewɗo o arti ɗo o wiya ha tongu o arti ɗo o wiya ha tongu a faami ɗon oɗo mim sa ɗigginimo andu oɗo mim wallimo oɗo mim e oɗo mim e oɗo mim ɗo kadi kanko woni ɗo o wiya mimarak kanko woni ɗo o wiya mimarak kanko woni ɗo o wiya mimrak wadde a faami so adima ko mim hakkunde bindol ko mim sara bindol mimarak so wattidima mimarak oɗo allif joyi jangimo nurak oɗo so ɗiggi andu wallima e wawde oɗo nunarak wallima e wawde oɗo nunarak allif arti lam arti ara arti ha tongu arti oɗo jubriya so ɗiggi wallima e oɗo jubriya wallima e oɗo jubriya mimarak arti o monɗo o monɗo o monɗo o monɗo o monɗo oɗo allif lam o arti ha tongu woni ha cewɗo arti mim arti oɗo del ɓeydi hande e jangde ma haysere nde lam lam arti nanɗo ha saqiru arti nanɗo ara arti o monɗo
baajorɗo arti o monɗo alif lam arti alif lam aydari oɗo ɓeydi alif ɗo alif joɓiɗo arti o monɗo lam arti o monɗo monga mim arti nanɗo nanga nanɗo jubriya arti o monɗo nurak arti nanɗo alli ndeɗo har feere ende ɗeɗo fof so ndendi kanƴe goni ɗo henne ɗo so ɗiggi alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nurak artiɗo fof ay alif lam ara ha tongu mim alif jowiɗo nunarat ɗo so ɗiggi oɗo alif lam ara ha tongu jubriya mimara so ɗiggi ɗo ɗiggi sabu alif arti lam arti ara arti ha tongu arti jubriya arti mimarak arti a faami ɗo de deke nde ɗo windande fof sorindi ala ko woni e mayre hay hunde ɗo wonno karfaje sappo ɗeɗo ñan fof ɗe aɗa garta sa woni jahano wotere ɓeydo hen wadde ɗeɗo fof so ndindi a ɗenɗo ndeɗo woni ala ga henne kono ɗe ga fof ɓaleje aɗen ɗo tan jangata mbawa ga fof ɗigga on paami yo Allah wallu yo Allah newnu ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañito ɗon janggon ɗigga on koola koye mon ƴeewe camorɗo on ɗakko ɗon sara muɗum walla on ha jiiton laawol yo Allah wallu yo Allah newnu o ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin a saggi noon a alama saggidma noddu en e 00221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara caggira saggere ma a saggay ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen o ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam